Salamu aleykum, Nawna Selli, Conakry. Meɗen salmina on nokku ka won ɗon. Bonjour, salamu aleykum, Sidi mon Nene Marama, Mamadou Saliou Sanou, Sunuma, merci. Partagez le live, partagez le live. Hiɗen mari hannde kadi ko senndotoɗen, bi iznillah. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo moƴƴin fiyakeeji men ɗin, o faamina en ko wiyetee kon pinal. Fatoumata Silla, bonjour. Savané Samba, Mokhtar Diallo, bonjour mon frère, nous sommes ensemble. Malal Fafaya Diallo, bonjour. Super fan, merci. Merci. Partagez, partagez, mettez le cœur. Mamadou Lamine. Partagez, mettez le cœur. La connexion n'est pas au point. Merci. Si vous me recevez, faites-moi le savoir. Chérif Al-Amin Bari, ça fait longtemps, merci. Meɗen salmina nokku o ka won ɗon. Si tawi image on e son on no moƴƴi, anndinee men. Kene ngaray connexion ji amen ɗin kella. Mamadou Lamine Baldé, bonjour. Ok, merci. Mamadou Saydou. Ko honɗum woni yewtere men nden hannde? E ngaandi ɓaleejo, nde wonnoo ɓaleejo rewnaama e macca ngaaku. Ça, c'est l'histoire, c'est vrai. Haray ngaandi ndin, si ngaandi rewii e macca ngaaku, si oo tigi waɗaali thérapie, oo tigi waawaali saƴƴutude hoore mum, haray yo anndu tun himo programma, himo ne'ira needi, Fii yo concentre mo, fii yo wonu e ngurndan ko wiyetee ko ngurndan négatif. C'est-à-dire ko hara himo huli tun ko feƴƴi kon, himo huli tun ko aroyta. Hara himo e survie, noone e ngurndan, tout ce qui est négatif, ko ɗum haray o woni e miijaade. Haray noon, si neɗɗo on janngaali ko wiyetee kon la psychologie positive, c'est-à-dire lontinirgol jikkuuji goo, jikkuuji moƴƴi, o tigi hay kala huunde kanko yiyata moƴƴere e mayre. Mi fillito, kala bana Aadama rewɗo e macca ngaaku. Si mawɓe meɗen woɓɓe nanngaama, piyaama, yeeyaama, ɗanninaama, maccinɗinaama, anndu ɗan ƴiiƴan ɗon no wayi wa nawnaare. An taaniraawo makko on, anndu ɗum no e ma seeɗa. Si tawii a heɓaa la psychologie positive pour bien penser, pour entraîner ton cerveau à bien penser, haray an kadi kala ko woni négatif no wooɗa e ma. Et puis tu n'attires que ce qui est négatif dans ta vie. Apprendre à bien penser, ɗum kadi ko ekkitetee ɗum. Yimɓe ɗiɗo no nanida ɗo yewtere, oya wulla, oya welto. Hara ko huunde wootere ɓe nani. Oya haaca, oya wullito. Ko honɗum sendi ɓe? C'est la perception, c'est-à-dire ko noone no ɓe yi'irta non aduna o. Merci Ousmane Ba. Partagez la vidéo, partagez la vidéo. Ko noone no ɓe yi'irta non aduna o. Si tawii misal mawɗo ma rewi e macca ngal, misal ɗo jooni, si mawɗo goɗɗo rewi e yahugol baatini, c'est une sorte d'esclavage aussi, ko noone e macca ngal ko, parce que baatini, gollitiroowo baatini ko noddata kiliyanjo makko ko maccuɗo. Ça, c'est un secret entre eux. Ko maccuɗo ɓe noddata mo. Ɓe inna ɓe jon. Si ɓe frappi ɓe, ɓe inna ɓe jon basi. Ɗum fof ko macca ngal. Mbileejo ko noddata kiliyanjo makko ko maccuɗo. Maccuɗo ko mo yi'antaa hoore mum, wuurantaa hoore mum, waɗantaa hoore mum, ndaarantaa hoore mum, wuuranaa hoore mum. Si no wuuri ko goɗɗo wuurani. Maccuɗo hay so o voyage ay, ñalaande nde o voyage tenen ko goɗɗo jonnata mo. O suusataa suɓanaade hoore makko ñalaande fii yo yaw. Maccuɗo si jombay, ko bee goɗɗo inna mo ko nde ñalaande wata jombude. C'est un esclave quoi. Donc si bane mawɗo ma rewi e sifa ɗi piiji no, ko ɓuri e heewude, an kadi sa waɗa la psychologie positive, hiɗa ara e mum. Ce sont des maladies héréditaires, mais psychologiques. Hein? Fillito yewtere nden. Macca ngaaku kaka miijo wonata. Oui. Parce que haray cerveau on no ne'ira, no programme fii yi'ugol tout négatif. Bal hakke ko haray ko woodi, si négatif alaa, haray ɓernde maɓɓe nden weltaaki. Hein? Partagez la vidéo, mettez le cœur. Si tawi a waynondiray e ɗum ɗo, ko be waɗa positivité. Psychologie positive, cognitivité, c'est-à-dire ko nde neɗɗo on yiltitoto e wonki makko kin, o lontinira jikku goo, jikku goo. Lontinirgol non jikku moƴƴo, jikku bonɗo, c'est du travail. Ittugol jikku bonɗo, ɓanna jikku moƴƴo, ko golle, wonaa koyɗi. Wonaa goɗɗum wujotoɗaa, wonaa du'a waɗataa laato, c'est un travail. On jikku mo wonɗaa yi'ude hannde tawɗo ko négatif e ma. Himo hulɓine tun fii ko feƴƴi. Himo aanine tun ko honɗum aroyta. Hay ko moƴƴi an ko ko boni yi'ataa, ko ko needi ndi ekkitirɗaa seeɗa, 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 haa woni jikku ma hannde kadi, haa woni ngurndan ma. Partagez le live, mettez le cœur. Merci. Mamadou Saïdou Diallo, merci. Partagez, partagez, partagez. Jamais hiɗa heɓa ngurndan newiiɗan. Aduna hiɗa heɓa ngurndan fowtere. Aduna hiɗa heɓa ngurndan ɓuttu. Si tawi needi ndi ne'aɗaa ndi, needi négatif on, cerveau programmé pour la négativité, si tawi a waawaali fewtude e ɗum ɗon, haɓa ɗum ɗon, sanzan ɗum. C'est très simple. Si tawi an ko a yi'ataa ko moƴƴi e huunde, si tawi an kala ko yani an a yi'ataa ko moƴƴi, Tu es toujours pessimiste, an a yi'ataa ko moƴƴi. Anndu ton cerveau a été programmé pour l'esclavage. Kala ko moƴƴi, an a yi'ataa moƴƴere mum. Huunde nde nde wayi, wo no nde wayi. A tawataa e nder huunde nden ko nde 100% malheur. A taway ko moƴƴi no nder ton. Si tawi an ko 100% yi'ataa no ɓawli, maa no wojji. Hay ko ko wiyetee couleur dane, hara peinture dane. Si a ɓattike peinture o moƴƴa, a yi'ay ko wonaa dane nder ton. Ko ko wiyetee no ɓawli mir, si a ɓattike huunde moƴƴa, a waɗii loupe, a yi'ay ko rawni nder ton. Mais ka maa si tawi ko no ɓawli maa no rawni, anndu tu as un cerveau programmé pour la négativité. Si tawi an a nanaali négatif, a heɓataa émotion de plaisir, anndu hiɗa jogii hakkil maccangaaku. No rono, koko rona quoi. Merci. Haray noon, sansugol ɗum ɗon, c'est d'apprendre à bien penser. Ko hatta si en janngi Qur'aana faamen. Buy e meɗen janngay Qur'aana en faamata. Mais si en jentike ceernooɓe ɓen e hadisaaji maɓɓe ɗin, innen en faami, annda en majjay woni. Kala jannguɗo Qur'aana o faamaali, o jenti ceernoojo, o jenti hadisaaji, o jenti fiqhu, o jenti goɗɗum ngo o faami, ko e majjugol wonɗa. Parce que ceernoojo on ko Qur'aana on dallinorta. Si tawi ko o dallinorta kon, ɗum ɗon a waawaali faamude, a faamii mo kanko, ko e majjere wonɗa. E diina kan, ko ko wahinaa kon. Ko wahinaa kon, an a waawaali faamude ɗum. Ko wahinaa kon, an a faamaali ɗum. C'est que tu as des pensées programmées négatives. Jooni non ɗo ƴetten misal. Kala hadis, sa nani hadis ko ƴetta e Nelaaɗo, woni ko konngol, woni ko gollal, ko yewtere. Soit nde Nelaaɗo filli, maa nde sahaabaajo filli e fee Nelaaɗo. Kala hadis mo ƴettuɗaa, si tawi ɗa faalaa anndude o hadisi ɗo, si tawi ko goonga maa ko mo lo'i, artir mo ka Qur'aana. So o heɓii place ka nder Qur'aana, anndu ko hadisi selluɗo. Si o arii ka Qur'aana, o heɓaali nder ton place, wonaa hadisi mo gollitirta, ko haalaaji. E kadi goɗɗo faamataa diina. Goɗɗo faamataa diina si tawii a faamaali Qur'aana on, c'est impossible. A faamataa diina, a faamaali Qur'aana. A faamataa diina, a faamaali hoore ma. C'est ça la spiritualité aussi. Aduna. Partagez la vidéo, mettez les cœurs. Partagez la vidéo et mettez le cœur. On va voir ce qui va se passer. Jooni misal ɗo no heewi e hadis mo heewaaɗo filleede mo naneten fii mum. Hadis mo Nelaaɗo filli alayhi salatu wassalam, ka ɓe wi'i en ɗon, gooto kala e mooɗon ko ngaynaako, kullukum raa'i, gooto kala e mon ko ngaynaako. Ngaynaako misal ko ayninaaɗo goɗɗum, wano surveillant. Chacun de vous est un surveillant. Mo kala lannditete ko ayninaa kon. E sa a ndaari o hadis, himo janngeede, himo fensitaneede yimɓe ɓen. Mais wonɓe janngude hadis on, no ɓe woni fensitirde hadis on, a faamataa mo aduna. Parce que hadis on no janngeede dans le religieux. O fensite dans le religieux. Le religieux ne va jamais te faire comprendre la religion. Parce que la religion te libère. Le religieux ne va jamais te libérer. S'il te libère, comment il va vivre ? Le religieux vit de la religion. Kala neɗɗo wonɗo religieux ka nder diina o wuuri, ko honno o libéray ma? Wonɗo ñaamirde diina wiyete religieux. C'est-à-dire, c'est son métier, quoi. E ko honno on ɗon janniray ma la spiritualité pour te libérer? Yaadata. Ko ɗum waɗi le religieux aime beaucoup les hadiths. Parce que hadith, c'est très facile. Gooto kala no waawi immaade ina Nelaaɗo maaki. Ma ƴetta yewtere nde Nelaaɗo yewti, ɓeyda ɗon pooɗa. Mais a suusataa wiide Qur'aana on wi'i. Ko amma ƴetta ko windi ton kon ma accita. Mais ka hadith, tu peux aller, tu augmentes, tu diminues, tu prends les hadiths daïfs, tu continues ta vie. Je répète, ko wiyetee religieux, ko wonɗo wuurde ka nder diina, c'est-à-dire conci e koltu e ñaametee makko fof ko nder ton. Il vit de ça. E ko honno quelqu'un qui vit de la religion peut libérer quelqu'un? C'est impossible, yaadata. C'est comme quelqu'un qui vit de la politique. Neɗɗo wuurɗo e politique, il ne va jamais libérer un militant, jamais. Il ne va jamais te dire la vérité. Neɗɗo wuurɗo e association, neɗɗo wuurɗo e sere, e clan, il ne va jamais libérer sa proie. Mais il va vivre de quoi? La spiritualité, c'est la liberté. Jooni noon, si a ndaari o hadisi ɗo, a faamii mo wo, si a ruttii mo ka nder Qur'aan. Ko waɗa si Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wassalam, si Allah wi'i en, huunde kala ko yeddotirɗen e muuɗum, yo en ruttu ɗum haa e Allah e Nelaaɗo makko. Parce que ko ton laaɓata, wonaa hakkunde men. Wonaa en nelaaɓe, wonaa en Allah. Deedi men ɗin e faaleeji men ɗin no buumi diina kan. Si a ƴettii o hadisi, firo mo wona fensitande nde, wona fensiteede nden, c'est dans le religieux. Kullukum ra'i, on foppet mooɗon kon ngaynaako. On foppet mooɗon, vous êtes des surveillants. On foppet mooɗon, on lannditete kon ko aynna ɗon. Si a ndaarii no wona firireede non, tu vas jamais s'en sortir. Ko honno wona firireede? C'est-à-dire, gorko on no aynina ɓeynguure makko nden. O lannditoyte e fee ɓeynguure makko nden. Debbo on no aynina suudu moodi makko ndun e ɓiɓɓe makko ɓen, maa ko moodi makko. Là, tu ne vas jamais comprendre le hadith. Aduna. Si a yehii ɗo, a wonay un danger public pour ta famille. A wonay un vrai danger public pour ta famille. Sa ƴetti o hadisi, artiri mo ka Qur'ana, a ndaari, Dieu parle, le prophète parle de la spiritualité. Ndaar, ƴettu mo adda mo ka Qur'ana. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Dandu wonki maa kin e ɓeynguure maa nden. C'est-à-dire, ɗo ya haalde taw fii ɓeynguure maa nden, ko an taw. Alaykum anfusakum. An taw. Yahu ka buruure yi'a ngaynaako wonɗo aynude dammi, wonɗo aynude nayi. Ndaari mo moƴƴa. Himo jogii lekkun. Il s'est bien préparé, mo jogii lekkun. Himo watti paɗe mun ɗen. Un vrai sportif. Himo tafi fii ɗen golle. Sa yii mo annday an tigi a waawataa ƴettude ɗon dammol. Sa yii mo annday bonooru waawataa arde ɗon ñaama dammol. Physiquement, il est battu. Mentalement, il est fort. Sa yii ngaynaako on, a annday oo ɗoo, sa yii mo doga, a annday oo ɗoo ko kanko taw tafi hoore makko. Sa yii on ngaynaako ɗoo, a taway nagge ɓe maa dammol ɓe, si nawnii himo anndi. Himo anndira ɗum sabu coowooji mun ɗin, maa gite mun ɗen, maa yahannde mun ɗen. Himo anndi ko honto o naɓata ɗi, ɗi heɓa huɗo hecco. Ko honto o dandata ɗi problème ji wano taƴitugol laabi, accident ji e ko nanndi ton. C'est ça la spiritualité. Duwaaɗo aynude on no duwaa taw aynude hoore mum, danko hoore mum, moƴƴina hoore mum, tafa hoore mum, fii ko aynetee kon yo daɗu. Sa artiri hadis on ka Qur'ana, qu anfusakum wa ahlikum nar. Tout commence par toi. Mais sa yehi ka religieux, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun, bum, o yani famille on. An a hiwaali hoore ma, kono hiwirta ɓeynguure ma. An a janngaali Qur'aana, hiɗa piide ɓiɓɓe ma ɓe, ɓe janngu Qur'aana. Parce que c'est le religieux qui t'a formé. An a janngaali Qur'aana, a hunjaaki a hizbe. Hiɗa piide ɓiɗɗo ma on, wenngaa mo fii yo hunjo Qur'aana. An a ɗaɓɓaali jawdi. A yanngaaki ɗaɓɓuɗaa jawdi. A darnaali suudu fii ka ɓeynguure ma nde wona. Hiɗa lampaade ɓiɗɗo ma on yo yaw fii yo waɗu sifa ɗin piiji. Hiɗa faalaa waylude mo wona lampu gere. An a heɓanaali hoore ma Bamako Basek, a ño'anaali ɓiɗɗo ma haa hannde ɗum, a soodanaali ɓiɗɗo ma paɗe cher, conci cher, kaŋŋe wattaama. Kono hiɗa faalaa yo jiwo ma on yaw yeeya teewu ara jonne. Parce que hiɗa sutii ɗimmooɓe ma ɓen no jogii sifa ɗin piiji. An a heɓanaali hoore ma iPhone 12. Hiɗa faalaa ɓiɗɗo ma on yo yaw yeeya ɓanndu mum tun ara jonne. An a janngaali métier. Hiɗa faalaa ɓiɗɗo ma on yo wonu jannguɗo métier ɓuri aduna fof. An a wonaali ministre, hiɗa faalaa ɓiɗɗo ma wonu ministre. An a wonaali malaa'ika, hiɗa faalaa ɓiɗɗo ma wonu malaa'ika. An a ittataa dépense e ɓeyngu ma, a dankotaako ɓiɓɓe ma ɓe. Kono si ɓeyngu ma woni ka Madina ma kala ka o yaari ka golle, si futuro o tawi mo ton, ko an woni raa'i. A piyay. Kala jokkuɗo diina kopi o luttay kus. On faamataa diina e jokkugol les religieux. On faamataa politique e jokkugol politicien. Goɗɗo liberataa proie makko. Goɗɗo liberataa maccuɗo. Ko maccuɗo liberata hoore mum. Maccuɗo ko an liberata hoore ma. Ko an piirata fii libération ma. C'est qu'on appelle la spiritualité. Kala diina ka a faamaali ka nder Qur'aana, a faamataa mo aduna. Ino ɗo. Ñande wo o hadisi no janngeede. Ko ɗum waɗi si yiyata worɓe ɓen sont des pervers narcissiques dans leur famille. Rewɓe ɓen sont devenus des pervers narcissiques pour leurs enfants. Des femmes cannibales qui sont prêtes à vendre leurs enfants à la prostitution pour des miettes. Parce que kamɓe tigiri, ɓe faaminaaka, ça doit commencer par toi. Ko ɗum yiyata lamɓe no traita peuple mum keku, hara ko ɓe kekuuje kamɓe tigiri. Hino hadisi o, "Kullukum ra'i", gooto kala e mooɗon est un surveillant. Hakkunde men ɗo, société de surveillance, si ɓe ƴettay surveillant, qu'est-ce qu'ils font? Ɓe formay ɓe taw. Ɓe forma ɓe, ɓe anndina ɓe ko honno nokkuure aynirte. Quelles sont les règles de base? Ko honno lekkun kun jogirte? Ko honno bonɗo haɓirte? Ko honno goɗɗo détectirte? Si tawi ɗum waɗaali, ko honɗum gaynoowo o waɗata? Ko argol ɗaana. Ko e njele mum yiyata des surveillants, hara ko woni golle maɓɓe ko ɗaanagol. Parce qu'il n'a pas été formé. Allez-y en Europe. Les maîtres chiens, a yiya surveillant jo mo jogii bari on makko très bien formé. Parce que quand il y a des pertes, il paye. Sa ƴetti hadis o, a artirii mo ka Qur'aana, Qur'aana on saƴƴitay mo haa o laaɓa, jonnita. Ko honɗum Qur'aana wi? Hadis ɓe correspond. Si tawi wonaa hadis lowɗare mo yaade e Qur'aana. Allah e nelaaɗo makko on luutondirta. E ko wahinaa kon, je précise, e ko wahinaa kon. Le prophète avait sa vie mondaine et sa vie spirituelle, o senndindiray ɗum. Nelaaɗo on no marno ngurndan duniyawiya, taw ko ɗum ka diina. Ah, ɓe, parce que avant d'être prophète, ko hombo ɗo wonnoo mo ɗoftaade? Atto o nuleede, ɗa waawi mo ɗoftaade? Goɗɗo ari no ɗoftaade? Personne. Donc, il avait sa vie mondaine. Il a sa vie spirituelle, religieuse. Ko ɗum wiyaɗen en ƴettu. Mais du fait que le religieux vit de la religion, il ne va jamais te libérer. Qu'est-ce qu'il va te dire? Il va te donner des hadiths qui l'arrangent. Misal, si min ɗo jooni miɗa yeeyde habbatu sawda, ay mi ɗaɓɓita hadisiiji yewtuɗi fii habbatu sawda. C'est comme ça, ça marche. Toi, tu vas dire, je parle de Dieu. C'est pas ça, je parle de mon intérêt. Je fais la vente. Habbatu sawda ñawnday kala nawnaare, so wonaa mayde, mayde wonaa nawnaare kori. C'est Dieu qui guérit. C'est pas le habbatu sawda. Docteur jo, waɗoowo chirurgie, mo anndi ko Allah woni ñawnde. Ko waawdani mo ko seekugol, ƴawna nawnaare nden, waɗa lekki. Mais sellingol ko Allah. Ko ɗum waɗi habbete, c'est un temps. Remoowo no anndi ko Allah woni seekude leydi ndi, yaltina habbere nde. Naangen tappa tu waɗa ko Allah woni waɗde fof ɓenndina. Ko woodi golle makko, ko waɗugol sa part geɓal makko ngal. Setti, o yaha, o soppa, o sunna, o rema, o ayna, o reena. Ko c'est sa part. Ko lutti ko, il n'a rien à foutre dedans. Ko kon on, ko non duwaɗa waɗde ɗon, ko ɗum religieux jo on suuɗay ma. Si o suuɗiima ɗum ɗon, huunde moƴƴata. Ɓeynguure maa nde moƴƴata, golle maa ɗe moƴƴata, ngurndan maaɗa moƴƴata, aduna maa on moƴƴata, aakira maa on moƴƴata. Fodde ngurndan maaɗa no jiiɓi, kanko wuuray. Parce que tant que vous êtes dans des problèmes, et ils vont vivre. Ils vont vous apporter des fausses solutions. Yiltitoɗen e yewtere nde. Min ni on, le cerveau africain a été empoisonné. Ko hay diina kan, on n'arrive pas à comprendre la religion. Hino hadisi on, himo laaɓi. Ko Nelaaɗo filli mo no selli. Mais ko honto faamu on woni? Ko Qur'aana on yaltinta faamu on. Na ceernoojo on de. Ceernoojo on ko ɓuri heewde wonaaɓe fof, faamu on, c'est selon ses intérêts. Ko honno gollirta gollal ngal a anndaa fii mum? Aw, kullukum ra'in, ko ya daro ɗo, c'est quoi un surveillant? Lanndoɗaa ceerno, ko honno woni ra'i? Ko honno ra'i wonirta? Ko honɗum ra'i hatonjini wonugol ra'i, être un surveillant? Mais on saute là, o tigi cowto kisan fuɗɗo yande e ɓeynguure mum nde. Fuɗɗo yanude e ɓikkoy mum koy. Fuɗɗo yanude e ɓe laami ɓe. No ɓe inni lan, ɓee ɗoo ko min halfinaaɓe, ko min ko beppale. Demande, c'est quoi un ra'i? Way si ɓe inni ɗo jooni un surveillant. Monsieur, chacun d'entre vous est un surveillant à partir d'aujourd'hui. Mais lanndo ko honɗum woni surveillant? Comment un surveillant se comporte? Ko honɗum cowtimma a waɗaali formation ra'i taw e jombugol, e ɗaɓɓugol jawdi, e laamagol? Mais c'est la catastrophe. A ittantaa ɓeyngu ma dépense, a soodantaa mo conci, a dankotaako ɓiɓɓe ma. Mais si futuro feƴƴi o araali ka suudu, a piyay mo. Wo ko a ra'i. A janngataa Qur'aana, ɓiɗɗo ma hiirataa ma Qur'aana. Ɗa jogii radio tun, hiɗa haala fii politique tun. Kono so hunjaaki Qur'aana, a ukkay mo yiite. Ko sifa ɗi ra'iiji ɗo jogiɗen. Yo Allah faamin en diina, yaltinan en e photocopie. Embere ko faamuɗaa diina wo, embere ko gollutuɗaa diina wo, battinay e ma. Si tawi hiɗa gollitirde diina, hiɗa janngi alaa battinde, yimɓe ne jokkuma alaa battinde. T'es un gourou. Le gourou vit de ses adeptes. Ko a taaxuuto. Taaxuuto ko iwtirɓe ɓaawo makko ɓen o yarata. Kala hadiisi ɗon faalaa mo faamude, ƴettee mo, addon mo ka Qur'aana. Ndaare ko Qur'aana o wi'i ko, "Alaykum anfusakum. Qu anfusakum." O innoy non, "Wa ahlikum." E si an a waawaali wonde un vrai guerrier, ko honɗum gaynoyta ka front? Ko honɗum gaynoyta ka front? Sona ñande o are ka no ñaaweede. Pervers narcissique. Le pervers narcissique, si a lanndike mo ɓeyngu makko ko téléphone makko. Le pervers narcissique, si a lanndike mo moodi makko ko téléphone makko. Pour eux, l'être humain est un objet à exploiter. Parce qu'il a un religieux quelque part qui boit tous les jours son énergie et qui refuse de le responsabiliser. Annde noon huunde wootere. Mi haalne huunde wootere, musiɗɗo julɗo. Mi alaa nafoore fus trompugol ma. Mi alaa nafoore fus sansugol diina maaka. Min Nawna Silla. Mi alaa nafoore fus fenangol ma. Je n'ai aucun intérêt à te mentir. Min o mo yiyata. Mi yaltinaama e suudu à cause de mes idées. Mi añanaama sonnaajo, okku wallan sonnaajo à cause de mes idées. Ils ont bouffé mon argent et refusé de me donner une femme. Ɗum fof mi heɓi tout simplement à cause de mes pensées. J'ai été trahi par des amis. J'étais en prison à cause de mes idées. Donc je n'ai aucun intérêt à te mentir. Mi alaa nafoore fus, parce que min mi taƴitu yiite ngen. No mi taƴitiri noon, je vais t'expliquer. Si tawi hiɗa e mum, taƴita. Hara wullitaake. Taƴitoowo yiite wullitotaako, jooɗotaako, felataa yimɓe. Tu continues à avancer. Si tawi a naataali, hara a naataali. Dieu n'a pas de problème. Dieu est très simple. Mais l'homme a des problèmes, l'homme est compliqué. Ah oui, quelqu'un m'a dit un jour, tu parles de la, hiɗa haala fii diina, est-ce que hiɗa nana arabe? Min mi nanta arabe. Ono sa nanata arabe, haray no, wona ya waɗ tafsir Qur'an, min na tafsir Qur'an min waɗde. Moi, je parle de la spiritualité. Ko honno waɗirta tafsir Qur'an, a nanta arabe? J'ai dit, mais mon frère, Annabi Muusa hari ko arabujo. Annabi Isa hari ko arabujo. Annabi Yusuf hari ko arabu mo haalata. Sahaabaaɓe nelaaɓe ɓen ɓe fof hari ko arabuɓe. Ko a jelo woni haalde arabu, ta ko ɗum ɓe muyni, ɓe gaynta goɗɗum, ɓe annda huunde ka diina. Il y a d'autres qui vont te dire non. Sa janngaali hadiisi guluuje nayi, a duwaka haal. Non, min na ñaawoore won taƴude. Ko an won taƴude ñaawoore, ko an woni ñaawoowo. Ko an jaabotoo kala ko anndi. Moi, c'est pas mon domaine. Moi, je suis pas religieux. Je parle de la spiritualité, de l'éveil. Si niveau ngurdam maaɗa an hewtaali ɗon, laisse tomber. Moi, je fais pas la copie. Min mi alaa yawde mi udda deftere, mi ñemba goɗɗo, ñooño. Non, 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 non. Ça ne me regarde même pas. Si ɗa juulde, si alaa juulde. Je parle de la spiritualité. Dans la spiritualité, no woodi huunde nde duwaɗa faamude kene. Si hewti nokku goo, hittaaka annda ko hombo mari goonga, hombo woni alaa goonga. Kene na ton yahata. Ko honɗum rewni, ko honɗum mbawni, ko honɗum dagi, ko honɗum harmi non. Spiritualité no hecci ɗum. Anndu tun dans la spiritualité, kenen, o ko wiyetee monagol, angri, monagol, tikkugol. Ko jikku bonɗo. Parce que ka goɗɗo naati, comme mari goonga, hommo alaa goonga. Honno rewni, honno mbawde, aɗa yawde e tikkere. Parce que tu ne vas jamais voir la réalité. Kenen na logique on hollay ma goonga kan. C'est la compréhension. Wonaa ko jalbata kon fof woni kaŋŋe kenen. Wonaa formule gooto kenen yaltinta résultat goo. Ko ko wiyetee monagol, ko jikku bonɗo watta hiilay ma. Parce que neɗɗo ɗaɓɓito ko goonga ka na goonga, goonga ka ko fenaande, rawni ka no ɓaade, a naatay. Parce que si hawrondiraali e goonga ma kan an yaltinante jooni ko wiyetee angri monagol. On non monagol ko jikku bonɗo, himo wayi wa curki. Kin curki ɗon non, hara ɗa posana hoore ma, eɗa posona kadi wonɓe takko ma. Ko njelo jentoto yewtereeji yimɓe fiida kisa. Mais na an yewta. Jinnana yiya tun yewtere on goɗɗo sur le net, sur la page, boum. Faites attention. Tu as un cerveau programmé. Ko miijo makko haali. Il ne te connaît même pas. O monagol ko jikku bonɗo, mo o curki. A posona e hoore ma, o fiimo cigarette. Himo yarde, mo yarnude yimɓe ɓe. A posonay ɗon hoore ma, hara alaa hay miijitaade, wattane yiile o monagol. La réalité est que des fois, tu n'en as pas besoin. Qui a raison, qui n'a pas raison, qu'est-ce qui est bon, kenen, ce n'est pas le cas. Kenen, il suffit de comprendre les réalités, les raisons. Merci, ma sœur Fatoumata Balde. Hein? Iɗa doit waɗde kenen neutre. Puttitoɗaa situation on, ndaara mo moƴƴa. Ko ɓuri heewde kon ko wonɗaa, goonga ka wonɗaa ɗaɓɓitude ton ka na ton wona. C'est parce que ton cerveau a été programmé pour la négativité. Voilà, c'est ce qui, ko ɗum woni ma moninde. Anndu non on mone ko jikku ɓurɗo bonde e jikkuuji. Monagol. Faites beaucoup attention. Tenti monagol e hoore fenaande. Goɗɗo yewta yewtere. Nde go'o, yewtere nde, nde fewtaama. Et puis tu te fâches. Goɗɗo golla gollal. Gollal ngal, ngal fewtaama. Et puis tu te fâches. Tu bois de poison. A alaa mbuuɗi, ɗum alaa ma moninde. Facture ji maa ɗin no arde, ɗum alaa ma moninde. A alaa janngude, ɗum alaa ma moninde. Duuɓi maa ɗin no toowude, ɗum alaa ma moninde. Tu ne fous rien pour ta vie. Hein? Mais des choses qui ne te regardent pas, à cause du religieux ou à cause de la politique, goonga ko fenaande. No moƴƴa, no raw, no ɓaawde. Et puis, tu commences à développer de la rage. Et finalement, tu tombes malade. Parce que on rage wonɗo e ma, ko yimɓe ɓe waɗaama yahata tuuta e mum. Ko ɗum waɗi si ɓe inni, "Kullukum ra'i." Gooto kala e mooɗon en surveille hoore ma taw. Surveille hoore ma, hara wonaali poison toxique pour ta famille. Ɓe inni, "Ah, si arti futuro ko ya beebin. Si juulaali ko ya piyu haa maaya. Si janngaali ko ya haɓɓu." Eh! Nagge. Tuma kala goɗɗo Tuma kala yimɓe ɓen añuma ko aññini yimɓe ko no e ma. Quand personne ne te respecte no e ma. Yiɗugol ma, ma añugol ma, non, non, c'est autre chose. Mais goɗɗo no aña goɗɗo, mais taw il te respecte. Añugol goɗɗo, taw fof no añuma. No e ma. Parce que tu refuses d'être raillé. Surveille ngurdam ma ɗan taw fii a waawa surveillde ngurdam ɓeynguure ma nde. Arrête l'alcool, arrête la cigarette, arrête la prostitution. Wota yeeyu dimu ma nden fii kaydi. Si wuurotaa ko to no wuuro to. Wota goɗɗo innu ya yeeyu tewu fii yo yahu hajju. Wota goɗɗo wi ya yeeyu tewu fii yo taaro meeter. Wota goɗɗo wi ya yeeyu tewu fii yo naato e comparaison. Ta darnu cuuɗi fii ko yimɓe ndaara. Darnu suudu ka hoɗa ma darna suudu ka waɗa business. Wota heɓu ɓiɗɗo fii ka fawtoɗa, heɓu ɓiɗɗo parce que tu aimes, ko yankanoɗa. Heɓu ɓiɗɗo fii ko yankanoɗa. Parce que heɓuɗo ma o yankani kam. Ta heɓ ɓiɗɗo fii ko fawtoɗa, ray kon sofita. Wota heɓ ɓiɗɗo fii ko yeeyana tew. Siɗa faala hajju no seppo. Ɗon kara wi, Mister Ousmane Diallo. O hadis ɗo, himo majjini dolle, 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 guluuje, guluuje, guluuje yimɓe. Moi, j'ai vu quelqu'un, alnamno goɗɗo. Ɓeyngu makko arti tawi nandi ka ɓe haldi ɗon feƴƴi futuro juula. O cowti, o saami, o piimo, yaltini mo ƴiiƴam. Fii goɗɗo, ɗimmoojo makko no wi'i mo, "An a jooɗoto ɓeyngu ma tawa ko futuro arata. Wona ka saare haa futuro feƴƴa." Ɓay mi landike mo, ndaari ko geruɗaa, ndaari ko waɗuɗaa. Ko o hadisi ɗo waddanna. Mais j'ai compris qu'il a été formaté. Mais yewtere pet mi landiima. Ko jelu wonɗaa jonnude o dépense? Dès que je dis ça, mais la femme a pleuré. Parce que ko debbo on no anndi ce monsieur, c'est un zéro. Debbo inni landeeɓe ɗo. Parce que rayi on ko ɗon. Mais avec tout ça, conscience on huɓɓaali. Debbo naati linti noon, linti hay ko lintetaake. C'était de la pourriture humaine. Un mauvais surveillant. C'est très bizarre. Ko o hadisi ɗo jippinalla. Ko min lannditoyte fii ɓe, hombo lannditoto ma fii ɓe? A waynondiraaka goɗɗo, Allah lanndo ma fii goɗɗo, an a waynondiraaka. A sukkude sa a waynondiraaka, Allah lanndo ma fii goɗɗo. An a annda hiɗa waawi seedude o goɗɗo kadi jomba mo nagge. Donc haray tuma kala nanɗa o hadis, ɓe wi'uma yeeso ton, "A, gorko no aynina ɓeynguure makko nden, suudu ndun, debbo on no aynina." Gasi, anndu an debbo, an gorko wonu tawa un surveillant nani, wonu un vrai surveillant d'abord, ɗo ya jonneede ko ayna. Si tawi ɓe sotiniima wonki maakin, Qur'aana on jaɓaali de. Qur'aana on wi'i, "Qu anfusakum" de. Ɗo yo yahande ɓeynguure ma nden, Qur'aana on ko an ɗum woni tafude taw régla. Min mi yaale haa hannde ngaynaako no ɗaani. No acciti dammi mum no waali e ley leggal no ɗaani. Mi yaali ngaynaako tawata ko karan o seppirta. Mi yi'aali ngaynaako tawa si o anndaa ko nayi jeli o mari, o anndaa ko dammi jeli o mari, o anndaa ko honge duñi, ko honge hewti ɓireede, ko honge tennete, o anndaa hay huunde. Min mi yi'aali sifa ɗum hari. Merci, Diallo Daoud. Kala hadis mo goɗɗo wi'uma Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wasalam, si ɗa faala anndude ko goonga, hino selli, artir mo ka Qur'aana. Si a yahaali ton, si a artiri hadisaaji ɗin ka Qur'aana, ko ɗi ɗuuɗa. Hadisaaji ɗin ko seeɗa ni. C'est ce que je dis, il y a la spiritualité. Koko wahayina ko woni diina. Ko wahayina kon wona diina. Ko laba wo, ko laba wona diina. Jokke kon ko wahayina e mon. Ko c'est Dieu qui dit ça. Allah innaali ya jokku hay huunde sona ko ko wahayina. Hay huunde. Ko laba wo, ko laba. Allah ɗo wi'aali ya jokku hay huunde sona la révélation. La révélation, c'est pas beaucoup. Donc haray toɓɓere men ɗimmere nden, faites beaucoup attention à la politique et le religieux. Faites beaucoup attention à la politique et le religieux. Europe ɓe ɓe yiyoto, ɓe hettude hoore maɓɓe o, ɓay ɓe waynondiri avec les religieux catholiques. Japon, même chose. La Chine, même chose. Arabuɓe ɓen, waynondirɓe e religieux ɓe maɓɓe ɓen, ko ɓen woni wonde les pays émergents, ko ɓen woni sortade ni. Sa wattani ɗo jooni hiila. Ñande wo, ça fait combien d'années Palestine no wulla? Si a ndaari en tant que musulman, ça fait pitié. Mais quand tu regardes les détails, tu comprendras autre chose. Ah oui, kala leydi, Arabuɓe ɓen, kala leydi ndi waynondiraali e religieux ɓe maɓɓe ɓen, ɓe luttay kus. Kala leydi ndi waawaali encadrude politicien ɓe maɓɓe ɓen, ɓe luttay kus. Kus. Ce sont des vrais cannibales, ɓurɓe e maɓɓe. Ɓe développata bani Adama, ɓe développata leydi. Parce que ɓe hendoto les textes de révélation, ɓe ɓoyla ɗi. Ɓe gollida avec la mafia. Ɓe ɗannina on. Ɓe ƴakka on, ɓe ƴakka ɓiɓɓe mon, ɓe ƴakka jawle mon. Allah landaaki ma ko ɗuuɗi. Allah landaaki ma ko a townata. Kamɓe noon hiɓe landi ma ko ɗuuɗi, hiɓe landi ma ko a townata. En wi'i solution on fof, c'est d'apprendre à penser positif. Ko fof non. Comment penser positif? Ko fuɗɗagol d'abord waɗugol neutralité. An kala ko kesiti ko e ma woni kesitude. Il y a un problème quelque part. An kala ko kesiti ko e nder ma kesiti. Ndaar ɗo jooni goɗɗo. Si mo feƴƴude ɗo, paygoy koy wi'ii mo goɗɗum, o haalaali. Si o artii, ɓe haalata. Parce que paygoy koy annday, ça ne lui intéresse pas. Mais si o feƴƴii ɗo, kiikalaare feƴƴii ɗo jooni. Paygoy koy haalii goɗɗum tun, o ƴetti hayre, o bugike ɓe. Hay so wonaa kanko ɓe haalunoo, hannde kadi ɗum ɗon woni innde makko kala ka o yaari. E kala ko kesiti an ko e nder ma kesitata. E jomin a ña, a yiɗaali hoore ma. Parce que ko wona e laawol ma hiɗa jokki ɗum tun. Ñande non piiro ngon ari tawa fuu sa gaynta. Ko ɗum ɓe winnata totir ndun ka nder ndiyam wulɗa. Kon ɗum Toti muññanto ndiyan wulla. Ino nde, o, wurere nden on mbaki. Si fuɗɗike wulde haɗi immoɗa iwaɗo. Kono concentre no ɗon, concentre no ɗon, concentre no ɗon haa maaya. Inna no fokkiti aljanna. Aljanna on mbo wonɗa yawde. Wona to aljanna mo wallata. Parce que o wi'ino ma wonu ra'i. Protège ta vie, protège ta liberté, protège ta santé. Wiɗa non. Mi mayanay ɗum ɗo, mi mayanay ɗum ɗo, mi mayanay nene, mi mayanay baba, mi mayanay démocratie, mi mayanay ceernojo. Ma, non, il faut mourir. C'est ta vie qui n'a pas de valeur. Démocratie ɓuri gurdam maɗa, c'est tout. Donc tu meurs de la démocratie. Ceernojo on ɓuri gurdam maɗa, tu meurs pour lui. Jawdi ma ndin ɓuri gurdam maɗa, tu meurs pour lui. Modi ma, ma ɓengu ma ɓuri gurdam maɗa, tu meurs pour lui. Parce que ta vie, c'est pas important. Quand ta vie n'est pas importante, tu meurs pour des choses de futilité. Arale ko ɗum wiyaɗa ya aynu. Kullukum ra'i, wonki makin taw. Teddungal ma ngal, diina ma ka. Hiɗa nodda e hoore, aɗa acci ɗum ɗon cewti, hiɗa piya ton, hiɗa ŋata. Hiɗa ƴakka woni no rage, kala ko kesiti hiɗa cewti, hiɗa nder ton. Hiɗa naada yimɓe yiite, hiɗa naada yimɓe aljanna. Hiɗa yaltina yimɓe e parti, hiɗa naada yimɓe e leñol, hiɗa yaltina yimɓe e leñol. Mais ko ra'i on gollaade. Donc, la solution, c'est la psychologie positive. Ko ɗum woni solution. La psychologie positive, ko ɗum woni ɗum. Wano min ɗo jooni, mi jooɗo, mi miijito. Miɗa yennude. Miɗa yennude yimɓe ɓe. Ɓe woni yennude ɓe ngalaa la yennude. Mawdi ko mi dugula. Kono mi yennanta goɗɗo mo alaa la yennude. Mawdi ko mi dugula. Mi sanza. Mi waɗi ra'i. Mi acca yennugol ɓen ɓe alaa la yennude. Miɗa toraade yimɓe ɓen si ɓe okkoran lan mi mono. Mawdi ko mi dugula. Ɓe ɓe min toraade, ko mbon ɓe okkorde. Ɓe gollay woni. Ko nani mi golla? Ɗo ya wullude goɗɗo waɗanaali lan. Ko nu a waɗanɗaama? Min na mawdi ko mi dugula, mawdi, mawdi mi hersi hoore. Ko nu mi monanto goɗɗo? Fii o jonnaali lan ko o jeyi. Min ko hombo min jonde ko mi jeyi? Haa hannde ko hombo okkorɗaa goɗɗo? On mo wonɗaa monanaade haa hannde ko honɗum okkorɗaa mo? In, min na moodi, moodi mi woni dugula, moodi mi woni ñoogu aduna, mi woni poubelle jaka. Kaari wallaali lan. Min na moodi ko honɗum min mi walli hoore am? Parce que miɗa waawi yalde ɗo, mi yaha mi, parce que yimɓe no sikkude ko yimɓe ɓen wallay ma si heɓa goɗɗum. C'est une maladie des fainéants. En réalité, ko an wallata yimɓe ɓen, ɓe walle. Tu te sacrifies d'abord. Tu résous un problème. Tu apportes une solution. Yimɓe ɓen no walla. So wonaa ɗum haray tu joues le système de la politique, de politicien, le système des religieux. Anndi politicien ko ɓuri heewde. Si omo tampi ko yimɓe ɓen wallata mo, so hettike ko yimɓe ɓen wallata mo, lui ne fout rien. Le religieux, c'est la même chose. Dans la réalité, dans le vrai monde, si ɗa faala jawdi, wallu yimɓe ɓen. Si a walli yimɓe ɓen, ɓe tawi hiɗa waawi wallude yimɓe ɓen, kala mo walluɗa, o yoɓe non. Tu donnes d'abord en premier. Mais dans la vie de mensonge, de fainéantisme, ko wallaali lan. Il ne veut rien sacrifier, il veut rien donner. Tu as le temps, tu as ton corps, tu as l'intelligence, tu as un métier. Donne ça d'abord. Tous ceux qui ont acheté mes produits, sooduɓe produit ji an ɗin fof, j'ai été le premier d'abord à faire le premier pas vers eux. Ko min créé d'abord page an on, mi ari mi yewti fii ko mi anndi, je me suis sacrifié. Min mi ɗibbii ɗo, mi sumii, ta ɗibbuɗon de, je donne quelque chose. Min mi ɗibbii ɗo de, mi yehi kaso, an ta yawɗon de. Min mi ɗibbii ɗo de, mi raɗaama, ta yawɗon de, je donne quelque chose. C'est après cela que tu achètes mes produits. Tu résous un problème, le docteur ko goɗɗum o woni ñawndude taw. Mais on préfère toujours ces politiques, politiciens, ces religieux, religieux, cette vie de merde. Eɗen wiide ko ɗum woni ngurdam. Les cannibales, yarugol yimɓe. Si en waawaali faamude l'éveil, e nder duuɓi seeɗa, leydi ndin fof wonay torotooɓe e wullitotooɓe. Politicien e religieux ko ɗum addata e leydi. Ko torotooɓe e wullitotooɓe. Parce que c'est des gens qui n'apportent rien. On va pas généraliser, il y a des exceptions. No woodi wakkiliiɓe, no woodi jogiiɓe anniyeeji moƴƴi, que Dieu les aide. Donc, ara en wii, ka lannoode yewtere men, meɗen salmina kala no jantaade la page de Nana Selli, min anndintinay on, on est contre personne. Ici, c'est le partage d'idées. Et il ne faut pas personnaliser. Tant que hiɗa personnaliser huunde, haray hiɗa mari un cerveau programmé. He, a waɗay noon haray ɗuuɗnde ɗo ya maayde. Parce que aduna on, les gens vont vivre leur vie. Aduna on, les gens vont vivre leur vie, hein. Ila ka awwalu, les gens vivent leur vie. O wi'i ila, o waɗi ila, o janfi, non, c'est sa vie. Ko an habbi, an faala waylude aduna on. Lui, il vit sa vie, hein. Mboddi ko ko ŋatata. Kono ko honno goɗɗo wultoto o mboddi no ŋati? Ko honno golle mboddi? Kose ko ko ñaamata soɓe. Kun kala e ko tagira, ko an non wi non mboddi na yo ŋatu, kose na yo ñaamo, beebe na yo naatir ɗo. No ɓay tun ko leñol naatiri ni yo sor. Ko honno e ngurna leñol kadi ko honno? Mbiɗa anndi leñol ka ɗum hatti. Donc tu veux contrôler l'ethnie, c'est comme ça, pour tout, faut rentrer, faut monter. A hewti ka maaya. A hewti ka feeta. Alaykum anfusakum, no wiɗa o. Wonu ra'i wonki, no, ouais, je veux surveiller le monde, je vais surveiller la communauté. En jooni sa feeti, on est là pour la thérapie. Je vais surveiller madame, je vais surveiller les enfants. Si a feeti, noddu Nawna Selli, je vais t'accompagner. Wallahi, je vais t'accompagner sans problème. Haa waawa yiltitaade e wonkin maa kin, annda jaka hari a nawni. Allah halfinaali ma hay goɗɗo, même les prophètes, si ɓe fuɗɗino ko Allah inna, he, kori a taw ɗum ungo ɗo tawɗa ɗum, accay ɗum ɗo yaha, yotti ngiwa ɗon. Nde annabi Yunus yawno, e o fuɗɗi kambu, ɓe inni, Allah inni mo, hey, ko nulaɗa ko yottingol, kori a wata fewnde goɗɗo. O kata katan ni, kon ɗo sakkitori. O dogi problème, problème yehi moɗi mo. C'est comme ça, no wullitto tun, no haaca tun, no ŋaña ŋaña, c'est pas bon. Merci, meɗen salmina kala arɗo ka page ɗo. Merci Sidi mo Nene Marama, Abdourahmane Ly, merci Fatoumata Baldé, ma sœur depuis la France, depuis la Belgique. Kala wonɓe soutende oɗo page, wontiranɓe en Lagine, wontiranɓe en États-Unis, wontiranɓe en, Dieynaba Seydi, merci, wontiranɓe en France, Monsieur Saliou, wonɓe e Windande Saïbe, Adama Bari, merci, Dioum Bari, merci, Fatoumata Baldé, merci, tout le monde. Abdourahmane Pekos depuis la Hollande, merci beaucoup, le grand peintre. Wontiranɓe en Côte d'Ivoire, wontiranɓe en Libéria, wontiranɓe en Angola, Dansoko Mamadou Siré, merci beaucoup pour le soutien. Merci, wontiranɓe en Corée, wontiranɓe en Corée du Sud, Belgique, Libéria, 17th Street, Galo Street Mox. Salam alaikum wa rahmatullah. Merci, Sekou Alenel. Merci.